yero yo Allah na manna do bawmi do na la den ma weli ko lam bawmi ya batu gone bawmi ya de sentu giro wela ni yero ngwasi weli ko da sare mamadu na sentu kurumba wanya ko haali ko ana andi ko hon ɗum faali wa penda ali barka maɗa yette danse mala wala to mbawmi yaade ngol ɗo si weli patta e pattanaɓe ko mbeyɗi kone ñaɗa kon mi janggo yero wawa haal monde amen nali barka maɗa weltama duwa mano jabu Musa balde ko haali ko tuga debbo ko on ɗum faalima teme dali ha yandi ngamen hawe boni goram oto yette keta yettaɓe keta ɓe wurinan baccili an wata tan mo looɓi ndaare ko mama waalamane gonga maɗa dallo jalaɗo waɗalon mo looɓi jali haalana pullo debbo o wona pullo debbo koro mo pullo yede juuɗa o kurka debbo kala jiiɗo ɗum aɗa andi ko o woni madame de monsieur maire wallahi min mbi ɗum pulla banguru beeloji pulla hejja fewja lumbina lanaji pulla daɗɗo ayiba suka debbo o mawnani pimpiti sewani ɗor juutani culur raɓɓiɗani ndu ɓawlani kitim wojjani ciɗaw wallahi boɗere siide jalañague hokka min mbi boy ɓorni ɗe diɓe kanle kanne ɓutte murle porɗe porniɗe poɗɗe noppi kanɗe kulorɗe kaaja kam mbayla mbo reedu mum dukani kunugel mum luuɓani o wi kam yero mbiminam o wi kam 25 dalasi ɗiɗo haysimi hangama duuɓi jeeɗiɗi mi filirtaɗi sire wallahi min tigui miɗo andi ngol ko Sinthiane guiro ngol jeeya wallahi
do hande si tanno jangde ina accinan en ko wonno be hande darota ko e langa nyaanyeji ina gokkira kalisaji mu'en gonga sabune jangudo gilandema do wiite nguduro ha ari patta do yehi Kolda ha Dakar a hebi ko jiida ko buri nyaanyeru dillere kono neddo fof ko tawi ko tan yidi min beltima wallahi balde gonga ko nyami do bo wi hodum nyami kaliso min taw wallahi dango wallahi gonga tapiti gori ko watti do bo wi hodum watti hen gol do hula president rewbe o wallahi boder side jala nyaage hokka gonga gonga awa hokkuya basi ala kone jali hala pula tawa jumara bande bolon le ko haali ko cuga debbo ko hondum falima kenda tan so ko ketto dami yoro geli jalo weltima ba yoro geli jalo weltima penda yoro welto dino jolana do ni wallahi sakata ko kali ko ne keno don nawiya jale o koram ko be kali ko ne keno don ne nanon jali hala ni kala yamo ko babe ko welni dum barke Allah ko faddere ma ya kala yamo ko babe ko welni dum barke Allah ko faddere ma yara balde be ko ni balde waralo banam mama balde mun mosa nami ma Allah dira ma janami mam ko mama balde mun mosa nami ma Allah dira ma janami mam lay amen kero dami hala kono waylu gulle jalina yongol hakke seeda ketto don fulbe be ko be kaliko wallahi fulbe ko ni pulagu wata mawdo jalibe mbo wi yaro wiyayo mbo wi wiya goddo ko wodi ko neddo ko wodi ko kay wodi hambo wodi hande be mbi hambo wodi hande awa jabo don taw mbo wi han hambo wodi eyi han ina wayno ko patanabe ngodi eyi buri hen wodde ko etijan woni hodu etijan woni hodu gondo do di janga Dakar gondo do di janga Dakar eyi goddo ko nyami do wallahi do non ko hewbe mi fami fami o bo wi do ko fami o no wona fami o no yaaji wona fami seeda ko groupe seeda tan dum woni o amuna sale wallahi barodi wuro barodi ala hay mbu gonga ummu khairul awa ko ke hawo seeda bura welde